familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami. One combino dami. Hey hey, one combino dami. Mbida mi naulirtake. Tampere gili ari oh oh tampere gili hoyni kam fasirabe nanjala oh oh on debo ada urangurna musdam dergale ada tonye ada yenne ada ude ada fie dépasse the money. Non. Oui. An hol ko tegina dayam est-ce que sincèrement di kam? Oui, mi yinma. Ko yidde nani mema. Parce que mi gilana da galle ha joni. Ko jikko moƴƴo jiiruma jiiruma qualité ji moƴƴi ɗi ganduɗa ɗi kala debbo jogiiɗo si gorko cohluɗo debbo yi ɗum so dañi ɗum dañi debbo par ce que mi yiɗi a dariɗo e galle e darde tinde darde nde ganduɗa ko afa galle fotnode dara nden darde jiiɓi dariɗa ɗo probléme aji keewɗi mbaɗaɗo e galle he mi yiya daraɗa hen darde tinde ɗum noon an kala cohluɗo debbo siyima foti ko jaggude ma juuɗe sappo ko ɗin qualité moƴƴi jiiɗima ma ɗum tagi jagguma jiɗuma Namo est-ce que somo rokkima hooram e yahata jam foɗa kam non non par ce que wona ɗum gaddirmami a meeɗi kam ɗo lelde woni ko caggal guilɗi wadde wona ɗum tan woni dewgal min ko jiiɗumami ko ɓuuri ɗum par ce que aɗa nafa gurdum dal min koye yimɓe gondumi koye yimɓe liggottoɓe sa fof perguitte ne mbaɗa te sa dañi debbo moƴƴo mbaɗono ma si perguitte mbaɗi ma waw wolɗo ha garta sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa waɗa sammere muñodiren bamodiren yo sinno ko wuli bubata kosambiratake fawe ka bufenno waɗa waɗam ni waɗa waɗam ni jasela waɗa waɗam ni waɗa waɗam ni okay man ɗum no wiyetta jamma koyim cuuti koye inde so neɗɗo finnino kam jamma wi kam bukati ma yaal waale to lembel mum walla mi yettanno mi Allah ko moƴƴo mi yeppanmino d'accord Namour joni an holno gurdata e yimɓeɓe par exemple wona ƴettiɗa ko joom suudu mawni holno gurdata e mabɓe guite mabɓe e ko miijoto e foof eyyi mi acceɓe tan ɓe kaala min mi waɗat mbaɗmi ko par ce que miɗa andi mbaɗmi ko dinam calaki ɗum mi yettiɗama fijirde ɓe mbaɗɗen ko harmani dini men ne jaɓi ɗum ɗum noon haaloɓe kaala tan woɗoɓe mbaɗa l'essentiel andu ko mbatta ko ɗum woni tan eywa sa andi ko mbatta ko ɗum woni hande goppa haaloɓe kaala mi haalanma ɗo gueɗel gotel wona ko min o haɗannoma hooram hande mi pari pour rokkudem hooram sa leeli tan ko an leeli
holno jiɗirɗa ko non mbaɗi ala Sofia he woto rokku ɗum hoore ma de woto rokku ɗum hoore ma Sofia woto wat ko boni o ko miñam nefo woto wat de an sukka mi haldanema Sofia an kaldoni sukka Sofia woto wat de ko woto taƴ ennam woto sernu jin Sofia woto totnu mais Amadou o ko jinne walla ko rab walla ko sukni walla ko woni Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal boni ndam. Won kombino dami. Hey, won kombino dami. Mbida, mi nawlirtake. Mi seretake. Tampere gili ari. Namour mbeɗa andi ka tikkanno kam ha joni te sa tikkini kam ko fodde wonti je te comprends mais Namour tu penses que ko Amadou waɗi hanki ko c'est normal jooɗade ha nder jamma naata e nder suudu janandu cakkoɗa les munen te aɗa andi gorko e debbo so lelima jamma leloɗa aɗa heeɗo ko jomunen mbaɗata ko jomunen kalata Amadou dari huccire men ni parce que c'est normal ɗum on foti waddi ɗum kanko Amadou hein te aussi mi haalanma gueɗel gotel dewgal ko compréhension woni hen so ala compréhension yiɗidir wodata yewtere wodata te min mbeɗa sikki oɗo instant ko an tan wawi famde kam Namour ko an tan wawi famde kam mi wawa wondude ma eɗen gonde intimité men taw hakkilam ne woni goɗɗum wawa wonde holno gurdata e yimɓeɓe par exemple wona ƴettiɗa ko joom suudu moon holno gurdata e mabɓe guite mabɓe e ko miijoto fof mi acci o min kala min waɗa banni par ce que miɗa andi banni ko dinam calaki mi yettiɗama fijir ɓe mbaɗen ko harmani dini men ne jawi ɗum Namour ɓe haalanmaɗo gueɗel gotel wona ko min o haɗannoma hooram hande mi pari pour rokkudema hooram sa leeli tan ko an leeli hakkude men enen ɗiɗo a fotani jaɓ goɗɗo mo naata hen il faut darna kosɗe Namour min hay goto mi nannani hakkude men situation gonɗo ɗo henno wona an haalante fof a fawi hen guite ma enen ni déjà en gonani en sécurité par ce que à tout moment Amadou wawi tawde ñamde men waɗa hen posone mayen ɗum ɗo ko waɗat ɗo ko c'est pas normal joni ɗum ɗo holno neɗɗo lelorto wonde e gorko mum leldo mum sans probléme taw miijaki haydara mi haltanma ɗum encore une fois dewgal ko compréhension namdi an tan jimmi faama kam te Namour en pijani koye dewgal gonɗen un jour viendra min mbaɗa ɗum taw a tampagne mi tampagne taw ko à l'aise nden ɓurata welde mais ni hakkillaji men deyƴara d'accord il faut darna kosɗe noon ayni no pawrumami ni noon poɗɗa kam famra darna kosɗe ko moƴƴi mbasa heɗni goɗɗo hakkude men walla goɗɗo waɗma perturbi ha ko jiɗɗa ko nder suudu ma watta ɗum an kam aban ande wawa tan al gayi woni kam nen ko gedda Abdourahmane anani voix Amadou han joni enen ko ni tan gurten no ɓay Amadou en
ɗomi payɗo billaji ɗum moƴƴani farcelle argaji sohlu kallam tolidani sari ma an ɗum sohlu onon kay min piije toon andama seraɓe monno kono dole jeli serniɗe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗa waɗa ay Bukari Abdourahmane match noon waɗat fee a faami Abdourahmane yonti noon kalanami min nde goppata Sofia mi wawa ƴettide joom suuda mi wawa heblade on ƴettirami joom suuda haala ko noon jarani junni jarani ha ndik sattaji ina weeɓi ɗum tan noddirimo Amadou o guuri fof ko ɗum gaddiɗo amen ɗo eyyi Amadou Sofia wona an puusima nani men mi ƴeewat damal laɓngal tos mi yaltira ɗon taw hay probléme goto waɗa kono ni wawa won ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam jib gondigal wela yara yeso bandiraɓe mi nañani walla lembele ara addura bagage arani mema bowru jam mema kuddu jam mema barme jam nalenel waña men wiya ko anje ay ɗiɗo bagage uji noon ko Fatima o jeeyi ɗum sa yi ɗum a addoro ɗum ay ko woni frigo sa sogol ɗum a yahat jeere walla paya lahara jaa coon walla gorko ma yahanama jeere duggal ma ngana naata waat wona ara kayno mema bagage uji amen min ga yiɗa kam ko mbaddata e bagage am an kalɗam hey ko an o kalɗam ko mbaddata e bagage am mbimi mbiɗa andamal tukko on fof ko mbaddata e bagage uji am ko mbaddata e barme jam ko mbaddata e kuddu jam a yiɗa kam accu bagage uji am aɗa naɗe nan waña dañan autorisation naɗa waña wona kata kaɗa autorisation min bagage uji am wala cogona bagage ma ko bagage i ana yiɗa ko mbaddata e bagage am hey ko an kalɗam min jingo bagage uji am mi dokkako jum ɗum koni sabe bagage uji ma sesa batta ay sale bagage am laxoy ngoranɗo bagage uji am tuttanam wiyo sa waɗani sesa bittala sa ɗimo jom wi ko ɗimo way dama eyyi Abdourahmane kalanmami ko kadi sattaji an waɗi e jinnoon ka luɓaɗo a jeeya Sofia a jeeya de he komi mawɗo woto fijitam mi yiiɗa yo en yettoyoɗo won jiɗmi kalnami nde ceerata tottitami joom suuda an noon ko an natanomi o jiɗmi kaldan mum Abdourahmane ko Amadou haali ko gonga ayi hunde so yonti foti ko haale gas ɗum ɗo kayne weeɓi haala ɗum tan nde mbawɗa seer ɗum kayne weeɓi wi ko janggo walla ko ɓaawa janggo walla ko hoɗ Bukari a gasni haala ko wona mbiɗa so yonti yontani ala Abdourahmane mi yiɗa yon jettoyol won jiɗmi kalnami ñalande ceerta Sofia mi yiɗa kadi ƴeŋŋina station amo Abdourahmane wottoñam a faami ka dilaɗo o wona debbo ma o min wicci ɗum ko woni addi ɗum e gallede Fatima ay ko jiɗɗa ko somi tawrima hen bonande tawam hen mi sala hen haydara noon tawam hen noon mbimami ko gullata ko payata kam ko lahara to an fayata cee an yuppata ceeto yuppata on ɓori ko woni noon fa lakara o alo naade nen wañi wiyo kanko lembel manna lembel peñara nana mima boxuje mbiya min ha jongoma he an ko hammandul place ma an jongoma holko ngamma muccey naka hak hani chouet salamu aleykum min aroy hadde place ko mino andintuma place ma woyo an non ko ni tan bagage janam ɗo woto jungo ma men sa yiɗi defde ya sodoye bagage walla ƴeewa no mbaɗɗa pour kaɗa somi faami ha joni mbaɗɗon ko coalition moɗon arde hadde jongoma nda yo wel yo buujir yo dajjiro mi sala en haydara noon te onon so ƴandami ɗo e galle moɗon ɗo e galle so nena him jongoma e onon mi weɓata par ce que ɗikat tosimo kara moɗon mine min kulanimo an kam ka nafiguel galle ka rambaji ka vagabo ka seyta ni tan mbawɗa kono hamnoɓe mbaɗa beltiɗo woyo wawi tudɗum wona ka namdin eyyi mi serani noon ala Abdourahmane eyyi wona woppani mbiɗa ka woppani wona wi ko woppani joni noon min palan o mami noddu Sofia mi jowɗo joni mi haala ɗum palan wonde komi luɓoruɗo ɗum a diila ɗum a wona debbo ma eyyi mi haalat wa pourquoi mi haalata Bukari okkam seeɗa merci très bien sa yeehi haala ɗum plan o foof est ce que a faami min miɗa wawi haalde Sofia te somi haalima o noon ma wi onon mbaɗi dille duñɗon min mum ala mi haalat ɗum foof te noon cikkata an somi séri Sofia an a naftoro ɗum a paari hen par ce que an kam hanti aɗa ɗo e laaka ɗum paari par ce que jippiltomo
kam tan yo ya haala Abdourahmane ayno neɗɗo yiilo tan kuɗa jas ƴoƴ yo jaggoma an jaasi kono an noon an waɗi ɗum fof he mi haalanma haɗani yaha noon ƴeew Sall tawayanmami toon tawayanmami de ko jogon ko haal amma nan ɗum wona ko kaga ma no min ɗum hani Abdourahmane welani ha welani noon ko Amadou haalan makko ko ɗum gonga de Abdourahmane an kam an eko miijiɗa bon te mukramon haydara laakara kanto wawi yaade noon yo wel la guerre non c'est la guerre mi sala hen tous ni tan mbawɗa so yimɓe kala puttina jomin gueɗe cuka yimɓe kulma hay fustin kulanima ɗo laakara mbimi sa yiɗi bagage a yahat jeere cooli an walla gorko ma addano jippama bagage aɗa min kam bagage ɗum ɗo woni kono simme woyo ɗum ko haajma somi yiɗi tan mi dañan noon addoro a faami kono la guerre non c'est la guerre fotama ɗawro bonema subhanallah yidema gallam hen billahi min hutima a yidem yiɗi tekti kam ɓurni billahi walla jogo mi yettu gallam sabi Allah a fayi mayde par ce que ko ɗon mbuufintomi te ala ko mbawɗa hen ko ɗo gonmi komi koɗɗo ɗo Amadou saɗa wawi ñallina an ko woni jongom waɗa mo siré haatmade ni tawi mi jeeɗi gara tan nana nen wayno tan ƴetta bogosuji mbiyan mema il lembel piyo becce ke wiye ko lembel kala adal bagage walla jaha muttanda cooli a bogosuji ne weeɓi toon ha may yimɓe kalata a jarama merci beaucoup vraiment Fatima tina pas me remercier min ko mbimami hanki heccen ko ka ɓinenam mbeɗa yinma ɗum ko Allah waɗi donc kala ko naɗɗa mbeɗen hen en tout cas mam a jarama mi anda ni ko kalɗa ko sono woodi walla wooda mais hakkude minen jogoma ko hakkude minen makko ay goto naate goppide tan hakkude wona wi ko debbo ko jeekom hollo on kala to naɗɗa jungam nen hen kala to naɗɗa jungam nen hen accu non accu ɗo bagage o accu ɗo ɗiɗimaji makko dal e balme o fatmi lakat men makko woni balme Amadou aɗa lori yima lefte yimɓeɓe ay ɗo e galle désormais jam tan kokkatam so ɗum ala mi hirsete ɗo est ce que a faami jongom est ce que aɗa andi Amadou est ce que aɗa andi komi say komi somi andani mo hol ganndoma Amadou a wawa wonde say ha ɓura kam wonde say ñaguimami noon fadam yaɗaram anduɗa kalda hoore ma sa wabta lerna telene mbi ara wara ɗo yimɓe galle fadam an enen kalden hunde peɓodiren waktu heɗum ara yimɓe nodduma namdoma nanna hen kosgal fowru Abdourahmane goppo miijotoɗa ko he waktu siwa foti ñande fo waktu o foti ma goppu Abdourahmane a ko ɗum ko ngol konngol gokketta ha joni hey joni debbo ha neɓatani jugga e joni Abdourahmane an ƴetta dongal fof ronde e dow hoore mi roto e dow hoore ma ala ko garata hande sona kadi jam fade Abdourahmane mata ka hay sa hulani Allah ne kersami kam ɗum kay mataw no weeɓi joni bukay e rokkam seeɗa ha miiɗi hakkilam da aɗani ma en gartu hen tan joni noon Abdourahmane koye haale koye deƴƴe Abdourahmane gonga tigui galle o kam kala dawat ko probléme Ahmadou tan dawat kono min nene Abdourahmane woto yejjit probléme am o woto yejjit guila ñan ƴettuɗami suudu Fatimata nawɗami suudu jonggom ha ñalawma ñalloɗo han comme polet goto ɓornimi mani walla mi heɓa comci am nani suudu Fatimata te aɗani min kam mi wawa addoye comci ɗi saabu somi naati toon Fatimata ido Allah balɗam bonno jomba wam dawnami bonngo te ko an wawimi hen wallu Abdourahmane min ko an woni sehilam ko an woni giɗam ko an woni ballowomi ko an woni fofam han a fotanimi yebde mbeɗa heɓo hoy wallam min ko an woni sehilam bukay wona koye Amadou gonɗa haɗa yana e dowam mbiɗa komi bonɗo komi banni joni noon ya Amadou walluma Allah sur Mouhamadou Diayto ya min haajamala hen Abdourahmane woto haal ɗum min wonda Amadou o naafigi o seyɗani o suhña ñamowo yimɓe o musiba mo gandanɗa hoore ma dawata jaam dawi o mbeɗa wondamu min kay Abdourahmane mawɗo aɗa andi min kay ko an woni sehila ko an woni giɗam min ko an wallatami kala ko gandanɗa hoore kala ɗo naatmi musiba Amadou Diani ko Amadou naatnimi hen kala bonande wande galle he kala yimɓe sikkodirɓe ɗo ko Amadou naafa guine hakkude mumen haaɓe cikkodiri mbiya aɗa woppidami Amadou feeram bon woto wat noon joni wona jiɗɗa heɓe tekki ɗe tan aɗa jekka hande toon Amadou ƴeewoyma Amadou o ko debbo de
woni debbo noon sa soppi ɗum kaso ma eta yawmiya baban kaso Amadou watu wat ala calime bugal jayto Amadou jew hoore ma jew hoore ma gasay yo jayto an les kosgal ma les mi ñaami yaay ma ala wata naat toon Amadou wasa memi ɗum memami de min naati Amadou an min naati Amadou an les mi hirsuma an mi hirsuma mo jawta ya hakkilma ya won kay ka ñamanoɗo yummuji yimɓe ande noon an jooɗi yaay ma ñaami o woni hono gam kala Abdourahmane wallahi a bonnondi kam ano yen wawi ɗo wonta dirgot fo ñaama yaay mo ema woppami ñaama yaay woppami ñaami eyi gonga buka yargule ɗum jongo mbaɗalat ngañi ɗam mbaɗalat jaski men ma alhamdulillah rabbil alamin mbaɗalat men ma es o yin wawi taw memi ɗum billahi wawi taw memi ɗum limbel sa felti arde mbiya ƴette bagage jeewo yata welde jeewo sa weltani jeewo en titta bagage mo dar an he an hoɗo pawɗa mbiɗa o ɓorta tettum an Abdourahmane min mi yi oɗo yitteram mino oɗo est ce que mi yiɗuma yitteram en o ko nawɗamo ponnamo dow guila nden panam ha joni ɗum fawande makko yittere min aɗa toña kam e moɗoma Allah de hono jirata o sa yiɗi mbiya ɗum ñamayi ɗum an sa wi haɗa yiɗi Boukary ko ɗum haala ɓolo yo Boukary ne way woni kam no way Boukary foti balle mi yiya ɗum ɗon wona ko annani ɗum lonnamo pannamo dow mbiya an ka guerrier yo ƴownon comci ɗo kay comci arnani mo ɗo yo ƴownon comci an mbiɗa hessuma wona neɗɗo hokke fof tan nawa fof anende mimi aɗani mo ɗo ƴettutum mo an so jogno fulla fayde Abdourahmane nannama ɗo e galle ka kamo nanama ɗo suule kamo nawnoma dow kamo attirma kadi an ka ala fulla ala fayde so jogno fulla e fayde wona Abdourahmane ɗo wona mbiya toon ko ɗum ɗo ko aljana wonto ɗo ko safara wonto ko nannuma ga an ɗo fof ko nannuma ga an wonima ala fulla ala fayde ɓayde jogirɗa gorko ma tan ko ɗemgal ɓolal wona ñamɗo wona yarga wona e dal mboƴ hano waɗat he ƴettote kam Boukary galle o ɗo billahi ma on gandu tawi on gon bandiji walla gonɗon saasiyoɓe min ɓuuron won saay te tout le monde noon ala mo goppumi ala ko calimi hen gurdam yo mayde fof pondumi hen billahi somi dañani jaam on dañta jaam temi ño'ani de onon pop kaldumi kadi yo nan eyyi hay goto mi suuɗaki hay goto mi moggani barke rasulullah Abdourahmane comci ɗiɗo ko nder oyo bana a yattata ɓuddi tan jukkita gara jehe gano woni faala hono comci gadata anda Boukary ƴettote kam an ya duy tan gar Boukary ƴettote kema ƴewno wayi waɗo kuccuni he man paɗama faala gar paɗama nen ɗo ko tawi man paɗama Boukary amma comci a ñakka jooma ala ko waɗa Abdourahmane wiyema waɗ ɗum ni mbaɗani aɗa yiya jogira sagal ƴewemo he ƴew ɗum dalo kadi Abdourahmane a wawa ɓuura ñakkude fulla ka a waɗi ɗum an cukalay gorko ma wona ñamɗo wona yarɗo mbeƴtema gasa kanko yinnu worɓe ko nene ko wanni worɓe fof heɓat kanko yinnu worɓe ko an ala fulla ala fayida ani Abdourahmane an kalmam guila gote wiyan ko hakkude mbi Boukary garta hen a saɗi yaltu hen walla miñoma to paɗum to ndiyamala toon wala mi hokkima respect a saɗi ƴettude respect o mami golle ha ganduɗa han mbiya min koko kanga mami holla min ko joni an accu mbeƴ o gara mbaɗa meppananima hay accu moƴƴo noon mbaɗa ara an panni meppananima an mbima Boukary ƴette kama ndiyamala toon yewno wayni ala fulla fay ƴewm tege sina jogni fulla fayda poɗɗa walla mine Abdourahmane mine makko tomi payto walla ndiyamala toon Boukary komi fayi ɗum banggue hakkunam joni koye ma wona mbiɗa ka naata hen an ronimo ɗo nawɗamo dow gacciɗamo kadi aran comci makko aɗa hollamo an ka geeɗi an Abdourahmane respect ma min an kadi an jamma gasiɗo e galle joni ko minima mbaddata face à face wallahi jarama an waɗi kadi no mbaɗanno la jarama yaado min komi tolɗo Amadou yaado jarama wallahi jarama Amadou an ko mbaɗɗa ko hono mbawɗon ma woɗa haɗandi Boukary tan nomi lay wona haɗani ɗum kam lay jongom feccel fittanda e wonkoy jongom Boukary ko woni mi arim naati suudu mi haaldama an watta ko jongo Boukary ko an tali weltade mi so gumɗo mi weltani haydara mi somi yawama ɗo e galle he a jogui hen part de responsabilité Fatima noon wonta ɗo e galle he ne waɗa ko wela ne haalem ko wela ɗum no mi jaɓanta ɗum hay goto Fatima kadi ko ke min noon mi yahata jeere mi duggam ha moƴƴa mi adam mi naata e wañi he
a faami o tawmi toon o wima a jeeyaɗo bool a jeeyaɗo wowru a jeeyaɗo kuddu liiju mam no pewnirnomi ko noon o rufiri ɗum naafiguel ngel seytano woni oɗo Sofia ɓe mbaɗi coalition mabɓe arde waddude yam mbiɗa ko min noon mi wiyani ɓe leppi mi wiyani ɓe yoori mbaɗa andi ko an woni kilifam somi dugde mabɓe toon bonat ɓe ɓuranimi ɗemgal noon mbimi ko yomi armi haalen ma ɗum joni an an hulade hersani haɗa woni mawɗo kilifa teɓ tan ha less min a hersani ɗum he Amadou an somi haalani kay Abdourahmane somi haalani min an a fotani ara ha salam ɗo joɗɗa haɗa haala an famdi gacce an huuɗa an jaasi an wawi taƴ enɗam an wawi ruf yakar neɗɗo Abdourahmane sen kawri ɗo mbiyami debbo mawno a watta ni a wattata ni an tan ɗomi observé an tan ndemi de kono laaɓi kam tos ka penowo mawɗo ka jamfiyanke ka taƴowo enɗam an hanki somi arani bone waɗa par ce que an pimɗa hanki yettade Sofia wonko yam Allah jarama de Allah tottuma hakkille moƴƴo saabu sinna wonen han hakkille wonani hoore mahe gona toon aɗa haaɓe aɗa dugde aɗa gartidire an noon han dande ɗum alhamdulillahi rabbil alamin kono so Allah jaaɓi so Allah ittani ko sattuno ma wonko debbo yennirma ko wona kudduji walla payani walla cunoruji walla ko defirte wona ɗa andi mi faytaka ɗum nden ñawande selli nden ñawande min waɗata hede alcool mi safrani hande sello wel mami sodanma payane mi sodanma julɗe mi sodanma kurkoye roof mi sodanma booleje mami sarsalma kabiyon ha murno tawa ko bagage deforoɗo ɓolo jippinanma ɗo e galle he an debbo yennirtama ɗum noon sa waɗani ɗum noon ganda gallo kam probléme aji joni ɓeydata kadi wona probléme aji neno nden probléme ɓeydo par ce que min mi jaɓata hay jeewo goto daro ɗo wina yawo kam arandi min kam neɗɗo mi hokkata ɗum konngol kadi wirtata homne yaha ɗum noon a waɗi intérêt ƴewendemi bagasuji so tawi a riiɗi jam ganda noon Sofia boni ɗo e galle ha dawa maaya a laaɓetaki Sofia mi jaɓata tawi ɗum musma noon haala Amadou wallahi an mbaɗa fof ko diallo haɗen Sofia an natnomi hen eyi kono jaltirami hen kono welimmi min ƴewata damal belgal kam min yaltir ɗon non woy min ƴewata ɗo welimmi te noon kalɗo kalɗon haala Sofia mbaɗa kam monage kono haɗa foti reen hoorema haɗa foti reen hoorema de te billahi Amadou kala tawtoɗami dow nder suudam to ma e dañi ko wona ɗum ko an hoɗo debbo dañta ko yennirma an ka poɗɗo farnade nder guiƴe ma noon an ko dañɗa ko hewɓe dañani ɗum de ƴeew tegmami ko kolce 6 e humirgue woni kolce 7 debbe dariɗe wonɓe hewɓe dañani ɗum jonggom guiɗelam ko mbiɗa ho mi nanani mbimami teŋima ko dawɗi te ko tabit kolce 6 e humirgue woni kolce 7 debbe waɗa e hoorema rewɓe heɓe dañani ɗum wallahi heñeram ko ɗum tagi mi jiddem min no jiɗirɗa kam ni ko ɗum tagi ɓerde mabɓe ɗen e fasa eɓe gulla elle tan ko ndiyam pasna ɗam waɗete toon ɓerde mabɓe ɗen fasa taala koɓe mbawi hen wallahi ɓe maaya woni heñeram an woni jeyyeram billahi an woni guiɗelam mi dañani ko wona an Abdourahmane ɗo noon jiɗnomi ayi ɗo jiɗnomi yo en jotto ayi min hande mi hulani hen kaso mi hulani hen kasanka a faami kala no jiɗirɗa noon mbaɗen Sofia so welima so mettima a woppat ɗum so welima so mettima a yettataka ɗum suudu ndu noon ndu suudu ɗo galle he ɗo kala de mbaɗi mi santiriyade hen suudu mi suuɗatama de mi yahat belɗomi mi waynataka hay goto eyyi wona ka jambar mami anden hoy ko ɗum ɓe jeeya ɓerde ɗen e fasa no wayno ndiyam pasɗam ni tawa koɓe mbawi hen mbaɗe ɓooy fas machallah mbaɗe kuɓɓu safara ɗum tagi mi yiddema an woni heñeram an woni jeyyeram an woni wonkoyam bandam giɗam machallah sehlam weltima so ɗum ɓenni cimi ko comcuma ɗi jiimi ɗo jonggom mande haɗa ɗum kam ɗum wonani dawol sakkirdo ayde mbimi nde e nder suudu he parah birguet dow lees he hen kam yiɗi addan kadi caɗele ayde nguubimi ɗum nde hella jala yegge les guddinmi armalam seesa ƴettum com hay parfum ngaji ami addani ɗin nder ala annene ay annene ya min woni bugari noon kono noon ɗiɗo cumi wi ko top ala koɗi ɓooyiɗe nder armoire he tan ɗiɗo de mami huppiri ɗum mi paasa ɗum an wat feere tan tawami nder suudu to wona ka jiɗɗo may mi warma goto pofɗa mi wuro gurdama min a wawa kam war sa waɗi kam mi warma sa lappi kam mi lappuma sen jeeyi bolol mi liɓma par ce que a loppiɗ debbam eyyi d' accord wona dewgal waɗi seedi après gadda ɗum aɗani kono haala moƴƴo o foof
tawam suudam arde haajam wonto e ami haajam wonto ala haajam ha wonto temi naata mi waynata kom kudaade jas mo nefata an hat foti haal an hat foti jooɗ an kuccitama an ra'ayil ayni ƴeewami e yeeso an famdi gacce dewel mawna nefata mawni gelma mo ara moolo e ma wirto yimɓe fof ngara hat ɗum jam fof ngara hat jooɗaɗo haal min tawi haali te mami ara suude he heure belɗomi fof mi waynata kom kala ka salaki en Abdourahmane min mi pari Abdourahmane mi parema an mbaɗen ha wela Mille problème findini ɗaninoɓe atri majjunoɓe Trois familles, mille problèmes Serni c'est la yadibe Trois familles, mille problèmes Boni kotigal bonenda